tan musikam par ce que min ko amour tan so wonano amour min faama kanko mbanmi kanko woni kilotam kanko woni silibam kanko woni hooram kanko woni fofam wallahi so wonano amour min so taw amour mo jogonmi faama o so taw mboɗo wawno wadde amour e debbo goɗɗo mi waɗat amour e debbo goɗɗo kono mi wawa mi ronki wadde amour e debbo goɗɗo wallahi Allah ne seedi ko amour tan sibo Allah inde laado muɗum la goddum so wona mboɗo yiɗimo mboɗo somi leli mboɗo hoydemo so wona wallahi duuɗi joni ko goyata ko bojji melema bojji gilli quoi an wona mi haalnima ɓatinani mi halnanima wonanani mi halnima mi wima so Allah jaaɓi faama ko debbo ma wona mi wima noon nani joni noon ɗo ɗo gonɗen ɗo kono faama jaɓani somi ari makko mboɗo waɗamo cuppal mboɗo waɗamo incarnation kalde garmi mboɗo waɗamo incarnation o pusat kam o pusat wallahi kalde mbaɗmomi incarnation o wiyata kam min mi yiɗama hande yoro mi yiɗama janggo an ka tekkere ka kanga ɗum mbimo min ko wonka mi yinma hay saɗa ƴattomi joni noon ɗum kay jarani bojji an ne yero ɗum ɗi jari bojji mi wima faama ko joom suudu ma ko debbo maɗa ɗum mi halnima ha mi tampi ko debbo ma so Allah jaaɓi ko a desoɗo mo ɗum kay jarani bojji anne yero anne a resat mo si Allah jaaɓi min faami jarani kam ko ɓuuri bojji wallahi sabu min mboɗo wawi habdude wuuro ha hawra mi wayata min ko amour tan wawi waynudemi ko gilli tan wawi yaltinde bojjam kono hari mboɗo wawi haɓede do mi habde moor mi para mi habde papa mi para mi yaha kadi ha wuuro soogi mi habde toon e neɗɗo goɗɗo so pari kadi mboɗo wawi yaade kadi ha dambankani mi habde toon e neɗɗo mi ummo dambankani mi yaha ha kidiri mi habde neɗɗo mi tampata mi wayata kono faama ko amour tan heewi doole ko gilli heewi doole no yaltina bojjam sol amour sol tan wawi yaltinde eyyi joni mi wima mi rokkanma faama ɗum kay joni jarani woyde mi hokkanma faama hana ɗum kam foti yondema joni so Allah jaaɓi ɗo e korka mami rokkuma faama so woni wawa wonde ɗo e korka après korka mami hokkuma faama mbaɗa marié e faama anne ɗum kay jarani gujji anne an anniyema no yoodi anniyema ko anniye original kono min sa yimbi jiɗmomi buuɓel koko bawli somin goni e Fouta to hewani courant ina heewi kadi kuppiraji sa yi buuɓel majjata kam e gureji ɗi mi yiyatamo yahat mi yirlomo taw omo moggine jullare taw mi yiyatamo taw ko so salli arde nadde sunnu o doga tan moggino jullare mi yirlo buuɓel mi yiyatamo so taw ko faama so moggine jullare mami yimo wallahi mi yiyanmo derrek saabu omo wojji fo normal o wala puuje kadi buuɓel ko puuji bole ko jogui telende faama ala telende so kunnu waɗi reculation seeɗa ni tan kono wona eyyi joni noon mi wima yeru jarani bojji mi wima jarani bojji wona a seeri hankkadi e buuɓel mami rokkuma faama ɓerde ma nde buuɓa kay anne ɗaccu bojji ɗi mi najat on naɗo e nder sal kam ne tawi mi tan woyna min ɗi jogorani woyde non min naɗi kono woni aɗa majjo hono a gaɗa ka jallo basela sa gayni kalna kam aɗa naati nder sal tan tawa toon yimɓe tan donɗa juuɗe ma tan feere boni ko woni kono yeroɗan toon way wona ko ɗum yaltini kam la yasin yerude ɗo jooɗi ɗo jooɗiɗa ɗo ko mi tawɗo ɗo ko garɗo ɗo tan omo woya tan bojji komi naƴɗo wona mi haalninoma mi wiima o sellani hay goto jalantamo guila puɗɗuɗa ɗum ɗo mbimami ala joni kam ma yiru yitere ma min de kam yasin ko goyɗo ɗo tan
komi kulɗo aha wulat kay ko goyɗo ɗo tan bone fama tan o yara yidde fama tan min mi meeɗa andude so yero fotini yidde fama wallahi ma aasi ana yiya ɗum ɗo ko ruso eggudu ndu arani taw ay minen ɗo oɗo galle alhamdulillahi rabbil alamin moƴƴi ni mbete aɗa meeɗa komin meeɗatno ko aɗa andi an kam korka meeɗa tawdema ɗo gartata tan ko taw korka maayi walla taw korka daraki hade korka darade taw a haɓɓi bagage ma yeehi ngol ɗo lawol minen ne meeɗa komin meeɗata ko seeɗa minen ɗiɗo korkaji ko oɗo ɓiɗɗo hollata min ɗo darnata min tan koye nangue ko nangue tan yero nangue ga bamodi nangue ga faama kam wi ko yiiɗa hande yiiɗa janggo an noon mbeɗa haalaɗa newnanam o ko puyɗo ƴeew ko buubel tan o wawi wondude min e makko rawane ɗo kala ko miijiɗa tan e probléme o holli min ɗum ɗo nder oɗo galle ɗo kanko e buubel o ñallata ko terodirde e buubel omo fiya ɗum omo felmo ɗum ala fof ko watta ɗum defanamo ɗo wiya on o ƴetti hirande makko kumtari makko ko banggue yo on defanmo wawa defde so on defi ko fewani o fiya ɗum kadi galle fof wonta gulali min de komin najɗo a suwa najjama fami ala fof kala fof ko miijiɗa ko boni o haali ɗum ɗo buubel o wi buubel ko ɓaleejo anani buubel yeeso ngoɗe heewi puƴe anani o wi buubel to Fuuta ɓe gala courant so buubel mogginima e jullere o ko ma wona mbo wulla tan buubel o ronka hay yiide buubel o wi ko battuɗo hoydude hay faama min de komi puntuɗomo ɗo de komi biiɗomo mami rokkumo faama ndende dañmi ɗo jaam seede Allah ko mawɗo ay an aasi ndekete an ko yero wondi ko an honko gonɗa hen kono joni noon aɗon ko woni saabu Allah pour yimɓe pofta yo faama ar kala ko wi ɗum wiya e yimɓe poof min mi tampi min de ko ɗum jiimi hen minne par ce que oɗo yero mbo jiimi so faama wayani no wayni ɓe jaada en dañata jaam min kaɗo korka ƴeew gojji makko ɗi fof ko ɓuurimi hen warde ko biɗo woyi heege yo elle ko kalnaɗo ko bam makko sanki walla yu makko sanki min mi haalima wona ko ɗum ɗo ɗum yarata aduna ko haqqille de yarata karaw kanko ɗon ko ɗum o ɗawa joni noon ko ma nodden faama joni ko ma faama walla en hen kanko tan wawata en wallude e yero dañan jaam ara ɗo kalnen ɗum ko poɗɗen haalande ɗum ko mbeɗa yimmine koora kadi e dow jaam yimɓe tampi min ɗum jiimi hen par ce que omo jiimi to min korka hade miɗo yoni tawra ko min fof mi ɗum ɗi faama faama min noddima ɗo hena aɗa andi ko jinmi hakkude maɗa e yero par ce que min mi tampi boom yero jooɗima ɗo haali ɗo noon e hunde o haali ha watti wayde o haali ɗo bone buubel bone jullere buubel ko ɓaleejo ga buubel ko nangam ɗum fof min joni mi tampi aɗa andi ko jinmi hen so wima seeri nooto so wima mon namour kadi nooto ɗum kay haydara ala en ayan an woni mo anda yero kono minen kam amin gandi yero pasi an kam aɗa andi fof wallahi famoyam haydara mi majjani hen yasin ayi andi yo mi andani yo ay oɗo yero mo jiimi ɗo so waɗani ko on wi ko enen fof en dañat probléme iyene kay koye probléme gonɗen mais wadde noon koye probléme gonɗen so on wimo seeri nooto so hoori hay so wima fewnanam kumtade fewnu walla min sah mbiɗa wawi fewnude kaso ha gasa mi rokkama nawanambo pofta men pofta ko ɗum ɓuuri moƴƴude he men de kono an nene mi fewnamo ɗo kafe en kumtade tamin wona debbo mo tamin mi yiɗamo nene ɗum de muusi kay ɗum haydara ala hen haydara ala hen wonko woni hen aɗa andi aduna musata tan walla aduna welata ni ha mi itta mi rokkuma yero mais kala fof ko jiiɗa e aduna ko maslaha
an wat maslaha hakkude maɗa he yero dañen jam enen fof ɗum ko woni hen farmata nenema haali joni a wallat min balla yumma min e hooram min eɗe min kam min yero min affaire mum haydara seeɗa no yonami hen sambe dande jikku makko ko ɗanko kanko o jalantake joni noon taade yaari noon wadno yumma wimani yimɓe fof daña jaam allah ne seedi farmata ɗeɗo balɗe somi hoori hade 11 heures yonde tawata ko min fof goddulam ngol mi ɗomɗi mi haalat tan hami daña bone ɗum kadi ne muusi seeɗa wallu min hen ɓayde ko noon mbiɗon kadi onon ne ko ɗum jiɗɗon min hooram komi jiɗɗo dañde jaam par ce que yoro kam rokkani men jaam haydara joni wadde mam eto tan ko mbiɗon ko hay somi yiɗa noon min noon mi yiɗa mi yiɗade mi haalantumon nene jiɗɗa yo a yiɗani yo joni ko mbimami ko force ko force ko force eyyi joni noon kala a ko wawi hen fewnanmo kala fof ko wima a jaɓatomo hen ko force ndax mene man min mi daña jaam bo daña jaam eyyi jammo suwa tawa ko joni bone wawi somi jaaɓiɗo kala ko wawi wonde hen noon ko an woni responsable eyyi so a nani kala mami ko mbimi so yiiɗi eyyi moƴƴi En wona tout cas nani dal, gogo o yasi wi ko an a waɗat hen a rewat hen min kay salla jaɓi ɗo min mi andane bobo min saabu min mi tampimi maayi ɗiɗo gojji ɗi o woyi ɗo ɗi o woyi ha o wi woyi heegam yo hatta makko min mi anda he ko addi hen heege ngeni heege enen kay yo Allah dandu en he heege wona yumma kam ko fiɗirat koye galle wona nani ɗum wona mi wimo yero ko puyɗo wonko gandanɗa fijirtaki yumma noon ne rewi fama yo jaɓan yero hanti onon mate o ganduɗa yero guila resi buuɓel mate on tinani ko waɗi ko fouta goppi ko pijiri toon koye galle o gandon yero ƴoƴani yero ko kangaɗo mbima a nani min noon cikkannomi yumma ko neɗɗo ndeke yumma hay yasin siwoɗo ɗum nda so ƴetti o vaut rien ala a wawi ƴettude yero ko vaut rien aɗani yero wona neɗɗo wona bandum neɗɗo yo kalta mo wona neɗɗo mo wona neɗɗo ana anda woni ɓaaƴede de mo ñohara ana wona gorko mo ñohara min tan woni gorko goraga wona an kollanmi ɗum yero aɗa foti hollu aɗa foti hollude min gorago ma kolko ñohara min ko ñohatnema ko debbo ana ala gorko ana ala gorko neɗɗo no hoora ha pare rutto no ñoho gorko hono mum min komi gorko hono ma pourquoi aɗa ñohomi ko ñahme ma parce que a suusa kam min yero min mi suuɗanima min mi halni aduna fof ka puyɗo holen an somi woni puyɗo an ka hol ɗum mimi ka puyɗo yero somi woni puyɗo gona mawɗo kurjuru an anani ana wona mawɗo kurjuru an ana wona mawɗo jaaɗo guilene garmi ha joni mi yiyanima o yeehi jama a yeehi ɗo jama somi yimɓe kaali tan joga kurus ma elle kalawo allah taw ko kalis tan kalata ana yeesoma elle buuji man ana wawa woppude ni an ana wawa santade mi an yero min mbaɗa moole allah min ɓuuri moɗade han ka nanɗo mbaɗa haalde kadial so sawru ma no memti kam so juuɗe ma ɗe ɓallima so sawru ma no memti kam joni mi holma wonde gorko min wi noon o wona gorko he min wi noon ana wona gorko an mi wona gorko sa no woni no guijam joni mi kasa guel ma an toñi de mam an toñi mi ɓaajima hami tampi yero ko ñoore mi waɗi hami maayi omo mi ñoho fam yero nan ɗo heeɗi fama hakkude ma e allah kam ñooɗo yero a cikkanɗa ko ala ɗo de min mbaɗande omone salo a andano nokko jabtan ka min mi falaka yero ka puyɗo ay ko wa galle o pijira ko ittu hen hakkille ma a nani min ko mbimami ko ɗum wonat yero ɗo mbaɗa wuuri hakkude ma e fama wonta ummo mbiya kam noon so allah jaaɓi ummo mbiya kam noon sam ummaki par ce que ɗo son pima ɗo ko légitime défensé joni jirmi ko gummuɗa wonde défensé mine ma min kuccodire ko ala kam ko kalɗa kam dow jooye henno ko mbiɗa andi ko an wona rewata less aɗa bonna ko bonnata ko so taw ka gorko tan ka babiraɗo gorko mi anda ɗon so taw ka gorko noon so taw ka babiraɗo gorko ummo mbiɗa kam ko mbinoɗa kam min boni hay tan wona gorko mi jibini ɓinguel yasin ko ɓiyam yero wi o woni président ma an ala président holko woni président ɓinguel ma hoto ɓinguel ma woni min ɓuuɓe woni no reedu min fi ɗum womre reedu ndu boni
min fi ɗum womre reet ndu boni kono buuɓe kay woni no reet awa nawa hôpital to en o nawe hôpital Wourossogui docteur o wi kam ñande wonde oto fiimo kono a waɗi no boyo reedu min mi annda no mi waɗi no boyo reedu kono docteur o wi kam mi waɗi no boyo reedu joni an sinno ka debbo wonno tawno ko mi waɗi mo reedu boy ay yero ay ko wanno ko korko oɗo jewtu wattata eyyi ay commandant Sagna eyyi on kam o wi sa ɗippiɗo yam ara o tota kam kayit mi addanma wonne yalta yam anani yalta yam anne kadi yalta yam yo yalta yam anne kadi yalta yam yo yalta yam so naate yam mi naate mak so naate yam mi naate mak yero naate yam yam poddo naate yam naate yam o yiri ko may yasin Boga Yasin yasin parno di yero woto warmo yero woto yasin wo fuutam mi wopani mi wopani mi wopani mi man mi wopani borti mo no mata hen koto ala e galle he iri boni ala yero o doga nanganam o doga warate yasin ay bo mate yasin ala